acca nanɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya o habride pini tv ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on paami ɗum tigui émission mon gandal ceerno Mody tanum neɗɗo ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno ganduto ko arata kaalo ko iwata kono ceerno soyne yiiɗi e yette jabɓe hoto yewne on paami ɗum tigui foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni e no ɓe gondiri en calmini Touba Tiwawon Ndiassane Madina Gounass Madina Baye kono en calmini kala to kilifa diine wawi wonde e aduna Allah he en calmini guila Tamba ha Ɓundu Kidira Goudiri kala to kilifa diine wawi wonde en calmini en juurima en beltanima ɗum ha woni gonga kadi en calmini kala dawoɗo en calmini kala dawoɗo e galle guila dow tan ha less en calmini kadi sehilaɓe men wonɓe diaspora guila Amérique France États-Unis Allemagne Belgique en calmini wonɓe Bénin Issa Aw en kamɓe foof ɓe calminama kono Nawo en kamɓe Nawo Diallo en kamɓe foof ɓe calminama en calmini dal kala to pullo wawi finde en calmini en juurima kono min tottat Allahu Akbar min tottat ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno kala ko Allah waɗi ɓuuri salamu aleykum ceerno eyyi waaleykum salam salmin en calmini ceerno Sérif Mouhtar Ba eyyi en calmini hande haade makko yejjiteɗo en calmini kala daaro o émission gandal ceerno Mody en e cikkumi korka en garani wadde émission en jogorano ni eyyi eɓe jarlo eɓe jaafo e lewru korko en calmini ceerno men Sérif Matar ceerno Beydi Ndongo en ceerno Ibnu en kamɓe fof ɓe calminama Madina Gounass naaɓe ɓe calminama ɓe juurama Kalidou ko heeɓi kam ko hay sawro e guenol semore ɗum ɗo ala ceerno wallahi noon élection o kam kalden gonga tan kala biɗo bettani ɗum peut être haalde koko weeli ɗum tan kono hay mbaɗaɗo président o kam hay kañum ha joni kañum sikkani kañum woni président Kalidou te min ceerno anan ko aɗan to jiɗmi idorade e ma avant tout d' abord nde jodɗa tan kuɓɓuɗa télé ma puɗɗuɗa nande ko wajiɓe mbiyata bacce ɗi aɗa nana Diomaye 2300 Amadou Ba 24 Diomaye 5600 Amadou Ba 35 manam no puɗɗiɗa ɗum nande te nden aɗa ko ɓuuri hen musde ceerno tawi kumtari ni yiiɗa yonde min nani hewɓe kumtaki kam sukaɗo Kalidou ɓuuri musde kam sukaɗo ka cukkaɗo kam cukkaɗo Kalidou neɗɗo ñaama o hoora ha kehiɗ a heeɗani kampumi mburu ronki ɓennude fawmi hen ndiyam ronki ɓennude ceerno jinguere no muusi Kalidou mbaɗa signa min kam gila nanmi min lappama e bureau men Kalidou nden jaltumi ala kono ceerno neɗɗo aɗa élection présidentielle 2019 président Macky Sall ko fiya Dakar président Macky Sall ko fiya Touba président Macky Sall ko fiya diaspora kono haɗani kanko gagni 2019 Kalidou kono mais e ngol lawol écart o c'est trop te kadi aɗani électorat Sénégal sa yaltini hen Diourbel woni Touba quoi sa yaltini hen Diourbel a yaltini hen Dakar a yaltini hen Thiès ɗum kam sa perti ɗum tan no wayno a perti élection ji eyyi aɗa andi Kalidou saaha Macky Sall nden Idriss Seck no darino anani ɓeɗo no wiyete Halifa Sall en eɓe darino way ɓen natti darade ɓen sinno ko lambo wiye yawdi al ɓuuri ɓe prix o saaha ɓe keɓani haydara ko mbiruji ɗiɗi darino kuccodiri Diomaye Amadou Ba joni holko cikkuɗa saabi aɗa andi sen ƴeewi foof quoi gonga Amadou Ba gagnama président Bassirou Diomaye Faye gagnima ɗum fo yimɓe foof jaaɓi ɗum walla coalition walla mbiyen tan Pastef en général kamɓe gagni woni ko mbiyatno ko projet o kamɓe gagni mais kala ko jiiɗa wonko saabi ɗum haɗa mi yaada e Benno Bokk Yakar en e Fouta en e foof Sénégal e hoore mum ƴewdi ko jiiɗen ko kamɓe jiiɗi changement sa ƴeewi ko voti ko sénégalais ji voti kamɓe jiiɗi ittude ɗo oɗo régime gonɗo ɗo hande saɗanama to no holko saabi Sénégal naaɓe natti yidde oɗo régime gonɗo ɗo ɓe jiiɗi régime kesso holko mbiyata woni vote sanction eyyi voilà woni vote sanction bannoɗe e mairie ji ɗi ha joni ko ɗum continue hande kala garnoɗo kanko on ɓe ƴettata ɓe ƴewata président o ɓe jiiɗi tan ko woni ɗo ko yo ummo ɗo holko woni probléme bone ko woni ɗo ko saka yimɓe fof jiiɗi yo ummo ɗo Kalidou kam jiɗɗo yoɓe dutto e émission ji men caggal gila Macky Sall perti mairie ji yoɓe dutto e émission ji men caggal gila o fuɗɗi waɗo perto kadi assemblée national dore fuɗɗi fof yoɓe keɗo ko kalannomi ko Kalidou wonko ganduɗa moƴƴani e leydi Kalidou ay leydi priorité leydi surtout Sénégal to tolniɗo o saaha jeunesse o ɓuuri hewde hande sa ƴetti 70% o foof ko jeunesse hayso tawi électorat o kam koɓe 15% anani jeunesse leydi a woppat jeunesse haqqille
kali taximanuji kala mo jiida nen haɓi barasal sonko ndamin kali ɗum wawa jabde an gona taximan duuɓi sappo a ɓamdaki manam somi faami ko jiɗɗa haalde ko won message mo ɓooyi wadde lancé kono ɓe jaabaka état woppani hen haqqille jeunesse aji ɓooyi wiide yooɓe jiilene liggey état woppani hen haqqille anani kalido financement deruji naggam sa kalido hakkude ma Allah ana meeɗi huccidde goto tan wima min waɗama finance der kam der mi nanat tan te der ɓe mbi der e goɗɗi ha ɓe mbi ko jeunesse o jeeyi kono ɓe jiiyani hen koye ɓe tottani ɓe poti tottude kalido ɓe tottani ɓe poti tottude ay neɗɗo saɗa wallu miskine kalido patron walletaki go manam a haali ko waɗi fayida ceerno manam taximan uji brasserie Sonko moɓe kabbata o eɓe kollira manam ko ça veut dire que min cisi min tampi a nana ɗo financement cika finance binda projet ma kaaliɗo nawa financement ƴette no waɗi financé ɓe gandanɗa nawte politique a totta welɓe ma tan walla wonɓe parti ɓe ɓen tottata walla jiiya hande kaaliɗo jogo galle makko auto 5 jogo galle 4 ƴetta mbaɗa ɗum financé goppa mo gandanɗa nenda dow journée 3000 manam ɓe pamano message o taximanuji mbaɗi message ɓe mbaɗi message kono ɓe pamani jeunesse o waɗi message ɓe pamani par ce que jeunesse o kamɓe puɗɗi yaltude eɓe jaaɗe e neɗɗo goto eɓe kollira doole mabɓe kadi jeunesse o kadi yahate e laade ɗe ɗum kadi ko message pour hollirde min tampi kalin te jaafoɗa ceerno ay sa yi tubakoɓe kamɓe leydi mabɓe ɓamti kala toɓe jii caɗele neɗɗo manam so tawi sono chauffeur aji gonno e wadde grève manam ɓe jahat ɓe ƴeewa ɓe holko woni caɗele mabɓe ko muusiɓe ɓe cafra ɗum continue hôpital uji yimɓe no jiiɗi safrade ne mbaɗa grève mi yahat mi ƴeewa ko manqui toon mi safra ɗum sukaɓe ko meeɗa wadde Sénégal watti wadde cukalel huccide police weddo rakkoromoten hocce rakkoromoten rutta ɗum ganda ya quelque chose kaliɗo armi haalama ay neɗɗo sa woni ay mbarodi sa lelima beltinɗa tan ha neɗɗo suusma wattuma momde so hirtima to bette manam ko yeeɓa ko ne heewi koko heewi guila kaliɗo jeunesse o sa ƴeewi grève uji battidiɗi wadde ɗi meeɗa wadde Sénégal manam ɗum ko yimɓe sisɓe tan mbaɗa ɗum manam grève uji saaha jiyannoɗa ɗum ko hedde to henne Darfour en hedde Irak en nden jiyannoɗa safalɓe no mbaɗa ɗum joni a watti yeyde Sénégal taw ɓe sisi ɓe tampi mi ɓooyi wadde déclaré yo état o yeyto sukaɓe te waɗiɓe président ɓe woni ministre uji manam information mo poti yettinde o walla su kalis yaltide foti yettata ko ɗon manam rafi o safraka te hande kala ganduɗo anda Sénégal kalis na natɗo kalis o heeda banggue goto kaalido jooɗo yiiɗa ñamde ronka yimɓe no mbirtoma jogo auto 100 millions gandanɗa lamma ɓeɗo so ligguinomo duuɓi 5 mbawa ɗum sodde sehilama étudiant ji gona université kaalido jangga toon duuɓi sappo gayna diplôme ma état yeeɓoma donka liggade ya hande ɓinguel ceerno Mody tawde tan ceerno Mody woni koye état he ɓinguel ceerno Mody ala diplôme ni liggo ne heɓa contrat CDI heɓe auto mo étudiant o aɗa janggi université aɗa won toon duuɓi sappo donka liggade welani e ɓerde ɗum fof sukaɓe nen mofti ɗum e nder ɓerdeji mabɓe haali gonga de ceerno yumma fino wendogo jogo pan mum dawa taw kanko yoɓannoma jangde ma aɗa jangni a paari aɗa jooɗi galle ɗum noon aɗa ƴeewa ɗum ɓerde ma welani dawa usine para totteɗa 600 te an kaali noon lamma hande ko ñalluɗa ɗo ko famɗa to fonno hen dañde ujunaji 2 walla ujunaji 3 taw usine o ne yobma exemple journée ujunaji 2 e 100 kono sous traitant sénégalais gonɗo less o kanko ñamato manda sa fa an aɗa anndi ɗum noon ɗen noon guute foof état no foti ɗum lijjitani ɗum ko ɗum ɗon yane mabɓe hande te jeune kala jeune jaaɗo ñaagoyade visa heɓata hebde visa kay heɓata kala jaaɗo ñaagoyade visa heɓata ɗum tawi laaɗɗe e keewi hande kaaliɗo min sam dañi 2 millions walla 3 millions mi himi ñaaguima visa ɓe celima kam rokkude visa to ndewan koye laaɗɗe ndewan walla ɓe mbima 3 millions mo joguiɗa aɗa wawno wadde investir Sénégal kureji ma ñamloma ɗum ndokko kaaliɗo en kalda gonga loi série surtout location mi ɓooyi hen haalde ɓe mbi aduna hen Sénégal ne jeeya e guure ɓurde seerde location
Kalidou a liggoto ha daña terengel ma a mahata ciment séri kalden gon ɗum fof ko fonno lijjitede Kalidou affaire triangal heewe leydi Kalidou hande manam réseaux sociaux haydara subtako milliard uji natoji ɗo ɗi fof boyƴi no gandi tenen yara banggue ɗum noon hande woni vote sanction hande Macky Sall wonɓe caggal makko ɓe ballanomo mi ɓooyi ɗum ɗo haalde wonɓe caggal Macky Sall ballano Macky Sall wawi Macky Sall se travaille bien Macky Sall se travaille bien feynu infrastructure wiyete laaɓi ɗi hande Dakar sa naati ɓerde ma ɓuuɓat sa yettima Diamniadio sika Diamniadio woni capital o sa ƴetti auto aɗa wawi ɗo dogde ha Fouta a ngabbata e rang wawi koɓe waɗɓe échec banggal sukaɓe koɓe waɗɓe échec banggue ñamdu surtout ñamde ceerno surtout ñamde yardu joni a jogoto hay temedde jeegom ma timmatama dépense Kalidou yimɓe fof gondi kibon Kalidou kilomètre temedere jarat tawan kilo 7 coranɗa no foti 7 ɗum ko maaro tan ko defat ɗum ko arantaw won galleji ganduɗa galle famde moɓe coor kilo 7 walla joyi kam ɗum kam 2500 kam exemple sa tottiri dépense ujunere temedde joyi ɗe waɗa koye maaro fayi maaro litre duuli ko temeddi litre duuli ara ndu ko defete ko ara liɗɗi natti wadde jeejo kam yeeyama liɗɗi natti wadde Kalidou kalden gon ɗum da yimɓe fof gonti kibon nden esoma a nananno ɗum tan way joni yimɓe fof gonti esoma aɗani esoma heegadda ɗum yimɓe fof gondi e esoma ji men awoɓe woni subalɓe ɓe e seriraɓe ɓe wiyete libuɓe hay goto kamɓe fof ɓe joyi laade mabɓe par ce que jiiɗo kala to jaaɗa ko yeeya ɗo jiita lebu ngabbuɗo e laana mum waɗa hen essence doga ha Espagne jippo woppa laan ndar laan natti ligade Kalidou wonɓe caggal Macky Sall gila poti wallude Macky Sall ballanimo ɗum woni haala ka anani Macky Sall nen heedi banggue goto no fewdo yoɓe ballumo e banggue goto o hay jeunesse o ettima hen par ce que ko wayno DRN FONGIP en e goɗɗi aɗi ganduɗa ne mbaɗa formé sukaɓe mbaɗama no mais to foti yettade ɗo yettaki ɓe ƴetta kalis leydi ndi foof ɓe bolka e compte uji mabɓe tom ari ma muuse mabɓe ma kalis o fof yalta e compte uji Kalidou ko laaɓi kalan nda hande soɓe ligguinoma tom dañta e mabɓe la ilaha illallah aɗa wiyete tom e jeeri alpha aɗa nani ceerno moni ni wiya président Bassirou Faye tom ari waɗa Ousmane Sonko woni jeeri tom e jeeri gaare dow mon barki rasul kalis gonnoɗo e compte uji mabɓe foof mo mbaɗa récupéré te kalis son ligguinoma ballunoɗon sukaɓe oɗon mbawi moftude kalis e compte mon hatta sukaɓe ma goppu mon ɗo te ceerno ko gandirta ko vote sanction ministre a yiyata ɗum a nanata ɗum député a yiyata ɗum a nanata ɗum directeur a yiyata ɗum a yiyat kawma maquette walla bamma direct wona ministre wona député sa noddi ɗum téléphone a heɓata ɗum sa yeehi galle makko a yiyatamo yiide fan walla kala nde Allah rokkuma kam ha pawdirɗon guite sa haalnimo sohla ma o wiyata inchallah minen o itta 50 000 o rokkuma o parema o wontama lijjidde manam ko ɗum noon muusi yimɓe ɓe ayi Kalidou poɗɗomo sa so guite ma wojji to poɗɗa jaade goytoyeɗa ɓen noon a yiyataɓe walla sa yiiɓe ɓe ballatama ay min Kalidou saaha mbaɗa haala ɗum ɗo aɗa wiya kam ceeru muɗum ko mbatta ko les aimes sarhulle Kalidou min mbaɗa yiɗi sarhulle ti aime les sarhulle ti noon wiyete ti lem e sarhulle ewa jeeya noon ceeru muɗum Kalidou sarhulle ɓe manam kamɓe eɓe jiɗodira e koye mabɓe ay sarhulle hande so dañi hade fewde tigui rigui an daña ɗum few min kay ceerno mi yi sarhulle nawɗo koddijo mum France mi wiyani mojjiɗe koddijo ndewa namna o wi koddijo o so yeehi gallam yeehi tan wuro ngo on noon philosophe Kalidou ɗum moƴƴe leñol way enen welat Kalidou tan an tan goto wonata galle an tottira dépasse heddiɓe foof gona jaggu bool ma nga balloma gara naggam sangam an a miiƴaki wallude hay goto enen de Kalidou ɗo patron eɓe haalpulare no foti jeyata guureji mabɓe village natal mabɓe tawa huɓere wotere wona to wona huɓere mabɓe ɗum ne hersini ni haali gon arata wuuro tawaɗo leader politique taw ko pullo taw galle ɓurɗo yodde e wuuro ngo an jeeyi ko heddi ko fof ko cuuɗi tibaji walla ɗanniyanko puɗɗiɗo yiddemade hoore jiɗɗo jibinde fof noddeɗa mbiya non chauffeur mo ala ɗo aɗa yeeɓe titar walla Kalidou daña possibilité nawde yimɓe caggal leydi
jeunesse nawde jeunesse caggal leydi ballaɓe a watta ɗum a ƴetta visa uji bon aɗa yeeya ɗum a jeeya ɗum woɓɓe ɓuurma dokka ɗum bandiraɓe ma te en jiiɗo leader uji ganduɗa e laamu Macky Sall gonino poste uji moƴƴi nannani toon yimɓe pour daña contrat ji CDI aɗa wano ɗon nannude sukaɓe goto waɗi ɗum ganduɗa soɓe dañi contrat CDI ine wawi ni so goɗɗo ari kamɓe ɓe mbawata riwe goto waɗi ɗum min de goto jiimi waɗi ɗum woni Farba mi yii ɗum wona mi nan Farba Ngom min mi yii o waɗi ɗum sukaɓe Agnam naɓe feccere nde fof walliɓe feccere nde fof ne liggo Agnam kay sa yeehi a tawi toon chômeur kanko yiiɗi wadde hoore mum chômeur eyyi te sa naati Agnam ma andu wuro ngo liggama sa naati Agnam ma andu ɗo Farba liggima ɗum tawi Kalidou opposant ji no jawaki Agnam ɗum wiyete an mbi mbarodi so wandu yawimama tan koye jaɓɓal ma ɗum ceerno ha joni ko ɗon gonatende an haala leader uji joni aɗan ñanden wonko ceerno muɗe haalnode émission jawtuɗo jarani ni Ali Fall ni addoya ɗum kala nadɗo émission jawtuɗo to ceerno muɗe haalata ha Amadou Ba wondu ceerno muɗe wiyata Amadou Ba so tawi ka joɗinoɗo aɗa ɓaari siɗi jooɗoɗa ha fewi perdita jonde ma par ce que leader uji wonɓe Benno Bokk Yakar min kam wiyata président Macky Sall par ce que président Macky Sall ni jogui excuse par ce que omo wawi wiide kanko ko président de la république fotani wallude candidat mum ha yimɓe ganda ɗum omo wawi ɗum hande ko hay so tawi wona haala dareki mais ko wiyete leader uji ɗi Benno Bokk Yakar noɓe ponno wallirde Amadou Ba enen foof en ji o wallirako noon hay so tawi vote o kam ko vote saction hay soɓe ballino ala koɓe mbawi hen mais kam no ponno wallirde Amadou Ba ɓe balliranimo noon ceerno Kalidou nde haare sa yii ɗum ganda Amadou Ba kese haɓa haare mum ko jeewaɗo hen eyyi mi nandi hen ha par ce que ma yiide leader tan tawat Amadou Ba ne ari wuuro mum ngabba e oto Amadou Ba so gasi Kalidou min ɗum mi anduno ɗum Kalidou Amadou Ba hande président ardini Amadou Ba parti o yimɓe no foti jalte parti o jeehi pose e candidat ji aɗani ɓen kam ballata Amadou Ba hande ɗum woni mi ñamata e boolo ma wawi mam fukka hen leydi te ko jaaɗa ko a bonnu kalis ma a bonni kalis ma tan nda zéro ji nen nawtuma lakara anani kamɓe fof soɓe nendinino doleji mabɓe ɓe balli Amadou Ba no wawi deuxiéme tour ni no wawi boom deuxiéme tour waɗa a faami wawi ɓe jeeɓimo min mi haalninomo noon kanko ɗo heɗota komi min Amadou Ba fot kam heɗade mi tottimo ɗo signe uji ɗo fonno ɗum wadde wimo yo wat tento huccite boyuji tome jeeri sa waɗani jaay perek a huccita e mabɓe il faut gona jaay perek hono mabɓe kuccita e mabɓe nda kamɓe koɓe gandanma so foti ni ɓe jaltinat ɓe pawɗum e réseau sociaux ɗi anne wonko gandanɗa ɓe yaltin manam haare yo bontan a faami mi wimo kadi taw ko ɓagginoɗo yo jooɗo dambaɗanno o campagne ni o yeɓirte o ƴeewete par ce que yimɓe foof kaali ɗum yimɓe foof kaali anani hande so yeehi ha Amadou bureau ji ministre uji no foti Macky Sall jogui ɓuuri 40 ke APR yimɓe mawɓe no foti goni hen hande normalement so rewino lawol kam ponno gagnade Dakar wawi ɓe yeeɓimo joni ceerno so yeehi ha Amadou Ba auto makko bureau ji no jooɗo hen modulo en no ballamo aɗan ɗum no hersine kamɓe no hersine mabɓe kamɓe ponno yaltude balla Amadou Ba te hara nde tolninomo to ganduɗa ɓe jaafo ha hara nde tolninomo to ganduɗa woni Bammal en Abou Djouba en mais ɓe jaafo ha woni kamɓe foof ɓe ponno yaltude ɓe balla par ce que ceerno wonko ganduɗa welani haalde e télé mais eɗen gandi hara nde nattino wonde tan entre Amadou Ba e Pastef en hara nde ɓuuri wonko ganduɗa noon haaltaki nder télé mais wonko jinnumami hen tan ɓeydande woni ceerno albarka Fouta ɗum mbiyannomami ceerno albarka Foutankoɓe albarka leñol ngol mention spécial par ce que to gandirta albarka fulɓe a jooɗata heure kumtari nanaɗo Amadou président Bassirou Diomaye Faye 3800 nanaɗo Amadou Ba 24 ɓerde ma no muusa kono no yimɓe kumti ha ɓooyi ha Fouta fuɗɗi natede Podor en Matam en a fuɗɗoto nande hanti Amadou Ba dañi ɗo ko heewi Bassirou Diomaye Faye dañi ɗo seeɗa ɗum kadi ceerno albarka fulɓe Kalidou enen en dañ slogan goto slogan o jaɓa ɗum mbasa ɗum jabde joɗɗa deƴƴa hen ko gonga neɗɗo ko bandum e feeñi ɗo de haalpulareɓe jogui on slogan hande sa ƴeewi état o min ala tomi darami waɗani campagne
mi wallani Amadou Ba nangam sangam eden kala kalit way hande darde bo état fonno darade Fouta bom no manki hay dara mbadan to ni voilà way hande Foutan ko jejjiti dum non fof darani no wona no neddo ko bandum ma sofa non fi parce que ma fi bureau ma da wuro ma adandi en libama way Foutan ko be tahi en culmaka ko sukabe mbiyanno ko sulam ko sukabe tahi Fouta tahi tome jeeri mbaɗani men selam ɓe ñogorno men fiide ha mbaɗa men selam ali denga kinan tome jeeri anani Fouta waɗi sauve d'honneur o a faami ayi kalir Fouta e kala to pullo woni e diaspora fof diaspora haalpulare wonɓe Madina Gounass ɓe ay kalir ɗum tawi ay yimɓe men dañɓe ɓe wiyan joni min mi natti haalde état alduɓe ɓe gonɓe leñol ngol yoɓe jecco Fouta ɓe jaaha ɓe balloya Foutankoɓe ɗum ko message ko message yoɓe jaaha ɓe balloya Foutankoɓe hay kalir pullo oɗon enen ɗo eɗen mbawi waddu duuɓi sappo en kaldata way sa haɓama tan mi naata e harema mi jingat ɗum koye ƴiiƴe ɗum ko Allah tagiri men noon ɗum yiide Fouta ɓe ganduɗa ɓe kaldata ni kono nana kaari nana haaɓe tan cortoɗa balloya ɗum mimami Thile Boubacar duggere Thire séréer goto haɓin toon e Haalpular ɓe jeehi wuuro seeɗa village jaggi juuɗe séréer o no wiya Haalpular o ko hen ma e guenol ngol o ko hen ma e guenol ngol wino haydara o fimo hel ko ñawor tan wat ayi ko jinguere ɗum ɗo kay enen woni min kaali nden gandunomi Fouta a yiyat neɗɗo fawa barme herta ɗum ñamde nda oɗo fawani way joni kay hane min dañde ko weeli kam min mi defa guertoɗe kaali defa goosi te min ceerno mboɗo woya tali dane ma yo holno jogori pat mi sikkani de fuɗɗorima tan nawel nangui fay ndulumaji en demmankani en est ce que o tali ma par joni mi sikkani mi wiyata paratade way mi sikkani nda kaaliɗo hande wonko gandanɗa hay kamɓe ko Foutankoɓe jingui ko ɓe gandi ɗum nda hande ta kala mo kalɗa wiyata ko Fouta tan gañi ɗon kono aɗana ɓe kam ɓe ñahan boom campagne Fouta bokkani programme mabɓe Sénégal noon ko Sénégal yimɓe foof soɓe pewni Fouta ɓe mbaɗi ko poti wadde so pewnani Fouta ganduɗa ɓe joftodirima te ceerno won message goto kadi mo jinmi haalde mi paamo ɗum woni e réseaux sociaux e foof ɓe ganda kala pullo no jogui droit votande Ousmane Sonko walla votande président Diomaye Faye heygay kala pullo no jogui droit wondude e Pastef par ce que affaire o wona fulɓe keede ga ɓe keede ga ala won ɓe ganduɗa koɓe seriraɓe jettete ko fayi kamɓe ala ko waɗe ɓerde mabɓe mo wona Amadou Ba ɗum kadi il faut que ça soit clair tawi ko noon haalirte kaaliɗo hot junno hande won fulɓe hewɓe nen jooɗi Fouta jogui diplôme aji mabɓe liggaki ɓen soɓe gotani tome jeeri c'est normal wop tome jeeri o a sokete de yoɓe ɓe mi wontanat ɓe adamo ɓe mi rokkataɓe jamde kaali min pourtant président Bassirou Diomaye Faye omo simori de ma aali holle photo makko holon Diomaye o pawnaɗo micro no signa o pawnaɗo micro no signa kaali ɗo o ha drapeau o jippine ni o sarenamo dok ceerno affaire o ni hawni noon Khalid Allah woni Karim wallahi Khalid kaso hanki lamɗo hande koroya prison jultoya palais ɗum ko gueɗe Allah nanɗo Ali Fall wi 3 minutes heddi ɗum ko gueɗe Allah way Khalid hande ko spécial wonno tan eyyi Khalid yo yimɓe jarlo jaafo e lewru korko eɗen jarlode jaafo almudam teddugal ma wattimo nodduɗo mo kuppa kam Abou Ndiaye PDG Abou Ndiaye PDG Dakar Média wona sa noddi neɗɗo waɗi tout woni holɗum coupé ndax min yi omo fecco sukar Khalid Abou Ndiaye no foti feccu sukar en tant que min ceerno mo wona Bayel Mbaye wi soɓe loto kanko somo loto siwo makko waɗa hen seeɗa sukar aɗa sukar kay natti toon mankude Bayel wi noon Bayel Mbaye o wima teddugal ma ko jahowo Fass holon Bayel Mbaye eyyi min kam wallahi noon sans caahan ko jahowo Fass o yiide balle ko garo Dakar Fass Cheikh Tidiane Bayel Mbaye juuroyima Seydina Mouhamed a yahani mi yahani en tant que ceerno makko Bayel Mbaye yeehi Fass mi yahani kono yo ballami biye Jamaïque min kam mi yaha Jamaïque walla mi yaha Brésil ala hewot sukar korto las Abou ɗum noon hersinima en calmini yimɓe foof Khalid ɗum wonno hande gandal men gandal ceerno modi ko wiyete ko pulago dilli Khalid Foutankoɓe yoɓe jeete kala poɗɗo wallude Fouta yo walloye Fouta yo watno Ablaye Walle waɗat ni Ablaye Walle nen maho forage uji Khalid an mahoye douze uji
no waɗi kay kalit wonɓe gandanɗa ko duuso garat galle fof mahanama tarode moƴƴere won association ganduɗa kamɓe soɓe gaari wuuro ɓe ƴewta galleji ɓe mbahanaɓe tarode jooɗ tarode moƴƴere hen karole ɓe goppa anani walla ngara mbaɗa collecteur duude gonde Fouta de sukaɓe nen jangga waɗanɓe collecteur walla connaɓe kalit ensemble uji woto ko mbaɗɗa wot ko mbaɗɗa Fouta wona fiére ma alduɗo foof yo wot ko waɗi o heedi forage uji han heede toilette uji heede toilette uji o heede courant o heede ndiyam o heede haddinde sukaɓe ndendina ko timmi temedere sukaɓe nawa kaddinoya ɗum fof kaali ko ballal comme weyno Boseya sa yi weyno Boseya ɓe jopta ndiyam somi jumani eyyi Daoura Dia Harouna Dia kamɓe keede facture aji ndiyam eɓen balla te kala mawɗo dafa toon fof ɓe nawmaɓe cafre ɓe nawmaɓe Tunis Boseya ɓe wayran toon nande nayyiɗo cankima ɓe cankotako saabu eɓen cafre kala bawɗo fof yo wat Farba Ngom mention spéciale kalir almudam Farba Ngom o holliri ko mbarodi o holliri ko mbarode hay goto yawaki ɗum ala Boseya machallah Boseya kam ni didori machallah Agnam eyyi Farba kam holliri darde makko holliri laamu makko taw ko gonga mention spéciale almudam Farba Ngom nanɗon joni noon jiɗɗon ko uddiren tan hannde ko wiyete siftorde hannde gadduɗen ko président men kesso woni président Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye Ali Fall nan aɗa andi omo jogui ñamane omo joguini banque 30 millions e 10 millions sehil makko o kam haade liggade yo won ñamandeji makko ha par ɗum wonno émission moon gandal ceerno Modou Aidara o ala oto bom hay oto ala ay oto ala joni dal an koni gonirta o ala oto mbimami kalit o hay guesa Ford focus o jogui holɗum woni Ford focus président Diomaye ɗum noon ko ketana ɗum koye campagne o tan yalti o ala hay hectare ko hakkude séréer e pullo c'est normal ala hectare bon en calmini Alhaji Ali Fall halif général kulu monteur kende yo aɗen go yesso yo dane président